ala waylo holko waɗi jottogol on gonnoɗo ɗo ɓe mbaɗirani campagne pour ɗum ɗo développement moni foof ɓorno so paɗe mum ene waɗira campagne yo hokke temedɗiɗi waɗa e poche yo hokke ujunere waɗa e poche pour nde campagne tan guitta 1 million dokka min pour nde campagne tan ɗum ko gaare liggoɗen so tawi woni en liggima en geyni tan gassi mais wona min wona ɗum woni yiddam ɓe ngala kalis ɓe ngala temeɗe par ñalam ɗo heɓdama a heɓdemde mbon dama en silay soka men ɓe ngala temeɗe par ñalam kanko noon kalis lamu adata wona kalis makko bon maire o hay sunno ni o tinnaki so maire waɗi dépasse plus de 50 millions e nder campagne joni kanko so woni maire kanko ne mara il faut ko waɗi ko ɗum yalta nde so mbiɗa wasio hannde Hounare naɓe so wasio Hounare naɓe neɗɗo wawi funtude tan ko duuno ɗum kono wawa funtude moro ɗum waɗi watti ɗum wonko woni ala haali o kadi hay sinno yaltani o wawa jogade duruma yimɓeɓe par ce que yimɓeɓe mbaɗa ko marchandise e koɓe yeyɓe koye mabɓe min ko noon haqqillam yiiri so nde wonno premiére Moussa Niass de hay mbuɗo ala labtano feeɗo joni dañi kalis laamu eɓeɗe jiile dañi kalis laamu mbaɗa ko wiɗi ɓe temeɗe joɗɗi nde addu heɓde kanko o tinnaki kono noon wasima ko tinnare fawi yimɓeɓe mo jeeyi koye mumen no hamba tinnare fotiri moni foof wiyata ko sa hokki kam mi wotanma sa hokkani kam yimi yadani e ma par ce que a jikkima a waɗi sansani a watti a waɗa sansani a watti a waɗi e sansani ɗum ko wona e mabɓe woni koye ma woni wona kamɓe tan goni jibinande wuuro ngo wona kamɓe tan woni andu wuuro ngo wona kamɓe tan goni jikki wuuro ngo sa o jikkima neɗɗo gollade ko jiɗɗa ko wattu goɗɗo ene woodi wiyoɓe ine jeeya ko haadi commune Hamady Hounare ɓamtade ala gardiɗo goƴaɗo nokku o beele won golle sukaɓe e laaɓal wuuro ngo ko teskiɗon est ce que onko waɗe wuure hay batte ɓe namdi kamɓe ɓe jii temeɗe joyyi ñande fof temeɗe joyyi komin jii wuure hay batte wallahi ɓe gasi sarta mabɓe min jiiɗo koɓe ko mbaɗani politique ko ɓen joni gardi wuuro ngo ko mbaɗa politique haydara ganda politique mbaɗa amin kadi addusoji maire uji ɓen goni wuure kanko mon Dakar jooɗi kanko mon Dakar jooɗi arsuɓe ko Dakar jooɗi kanko ko fene wuure ɓe mba golla wadde ko wa golloy batte maire woodi aɗa jala ko ay gollude aɓe jogui ɗo sukaɓe commerciel mabɓe mbaɗɗo hen ɓen ene jaltina e leeɗe ko kamɓe cuuɓi ɓen chaque alkamis eɓe jaa fittoyde walla chaque dimanche ɓe jaa fittoyde mi anda noon so tawi ko nder leeɗe ɓe pittat mi anda noon so tawi koye gaɗuruji pittat kono subaka fof kamɓe dawat fittoyde ɗum kam mbiɗa yiiri ɗum guitam ɓe darni on mina sippo ɓe darni ɓeɗon sukaɓe ɓenne kadi jooɓi salaire ko joɓete par fin du mois bagge laaɓal wuuro ngo ɗum kam y a pas d' amélioration mais leeɗe ɗe eɓe jefti volontariat sukaɓeɓe woni ASC ji ɗi eɓe pitta wuuro ngo kono wona mairie ndi yamiriɓe ɗe fittaɓe wona mairie ndi ƴeftiɓe ɓe pitta par ce que hay subaka he e banggal leegal jigue to min tawi ɗon sukaɓeɓe eɓe pitta leegal ngal leeɗe keddiɗe kadi ko noon eɓe pitta kono wona mairie ndi yamiri wona kadi kamɓe mbaɗi ɗum min jefti volontariat waɗi ɗum e aɗa andi ɓe ƴeftini ɗo équipe ɓe ƴeftini équipe fittoɓe hay ɗum min komi nan tan ɓe ƴefti équipe fittoɓe bon fittoɓe ɓe mi anda noon actuellement ɗo ɓe kaaɗi kono min e banggue yiyandam ene fonno ɓurde ɗon gati sa ƴeewi hande ɓuuri bonde foof ko beeli meɗen ɗi beeli ɗiɗo nayyi ɗiɗo foof ɓuuri bonde hande e nder wuuro he mais e nder hen mi yiyani hen changement gonɗo hen min kam saaha foof mbiɗa yaaha mbiɗa yillo toon kono actuellement mi yiyani hen changement gonɗo e nder hen wonko heewi wino waɗa minen ha joni min jiyani ko goho o wino mo waɗa mino gueɗe kewɗe min jiyani walla dahar kam hay goto ala wonde min ɗo hen jaaha mi jiya min garta ɗum ala change quoi neɗɗo sa waɗima o laami noon so laami omo jogidaw anne woldema nen o nankiɗa quoi kono wiide yo jomum daw par 5 jours ɗum ala change 5 jours keɓa dawa balle joyyi keɓa uñaji joyyi so gasiri paaɗa ala fof nankiɗa ɗum ala change LONASE wono directeur o ittama haydara waɗani woni maire hikka haydara waɗani
ko fekkere makko woni enen hanno hande ɗo yaata tan ɗo Hounare taw temedde neɗɗo liggoyol nas sababu makko kono hay yimɓe sappo sona bandi ko hay yimɓe sappo goɗɗo ala ɗo liggoyol nas hay goto ene hanno hande wuuro ngo nabkari wayni temedde jeegom ene wuuro tan winde ene yoɓe par lewru ujunnaje sappo jarre sino kanko no sino ko o waɗini ɗum wuuro ngo fuur serdata was mbimi ko yimɓeɓe o gayni hankandi o gayni wonta wotinan kadi yoɓe ƴeewa équipe sukaɓe gara jogo wuuro ngo kono pittugol goɗɗo kadi ne woodi ne wiye feera noon ko laamu kala ko faate laabi goudron ngaji ɗi leydi ndi eɓe jefti sukaɓe eɓe gollina ɗum eɓe pitta pour entretien laabi ɗi woni goudron o on ko fonds d' entretien des routes et des autoroutes du Sénégal on woni feera o e nder wuuro he noon capanɗe nayo sukaɓe jeftama hen eɓe pitta eɓe jooɓe lewru foof ɗum kam waɗama bon quelque part eɗe mbawi wiide kadi ko domaine mairie o so mairie uji keddi mairie uji Sénégal keeɓi ɗum enen kadi wuura men en keeɓi ɗum eɗe mbawi kadi ko maire o addani on kadi on projet mais ko projet l' état kala mo wi commune wiyat gueɗe jeenayyi tellinaɗe ɗe commune e heerori ina jeeya hen jangde jila équipe kese o jotti holi wayloji ɗi teskiɗon to banggue jangde bon banggal éducation o ɗum kam no wayni noon oy par ce que eɗen jogui caɗele ha heewi banggal éducation o goo école primaire uji eɗen jogui hande 3 école primaire jaara 4e école primaire ɗum kon nani mahe Fass ɗum kadi ko mairie o addi on projet hikka e 2022 he on kam heɓama nani mahe fo e 4e école élémentaire mais mahgol école aji ene moƴƴi kono il faut ko yo yaade kadi ko namdi ko woni fourniture woni enseignant ji woni kadi sécurité école o par ce que école so mahama joni vacances ne eɗen gandi Fouta ndungu ko vacances élevaɓe so école aji gara gardien ji firti ko hay batte firtaji par ce que saaha foof école aji men mbaɗi cambriolé dossier ji gujje fourniture ji gujje matériel ne wujje bon ɗum kadi wona gartam so école mahama moƴƴi ko yimɓe jefta de gardien ene mbaɗa surveillé hay so taw ko case bew e nder budget 2022 23 o haalama e maɓe mahana e tan des maisons de gardien dans les 4 écoles élémentaires ɗum kom haalama wowatama e budget he so ɗum ɓenni kadi les tables banc parce que sa yeehi école primaire uji aɗa tawa joni 4 à 6 élèves table banc goto ɗum mbawi janggude ko ɗum tagi toujours jeeya classe C1 ou bien CI CP ha CE2 voire même ha CM1 élève aɓe ne mbaɗa cordo ɗum fotata wonde hande oɗo 21e siècle mo gonɗen o sukaɓe gara ɓe jangga subaka ɓe jangga kihiɗe même classe vraiment ko hunde fotata wonde donc il faut que vraiment laamu ngu ha tenti kadi administration locale woni mairie o walla yimɓeɓe par ce que compétence mabɓe ɓe mballa yimɓeɓe des table ba assez de table ba assez de classe yimɓe mbawa sukaɓe mbawa janggude e mbawa wonde hande 21e siècle vraiment e le ko gonɗen ko dans les années 60 ou bien 70 ɗum e benni ɗon donc vraiment il faut qu'il y ait des améliorations côté éducation banggue santé o ɗum kadi no mbirmami ni affaire budget o no tardiri ni mais ɓe mbaɗi kam effort hikka yayi au moins 5 millions waɗa injecté dans les médicaments pour les postes de santé et les centres de santé mais gueɗel gotel nan ɗon on kam mo ɓooyi haalede ɓooyi kadi wota budget mum kono waɗaka kono so Allah jaaɓi hikka il faut que ɗum waɗe par ce que budget mum wotama déjà il faut que ɗum waɗe woni maternité mo poste de santé o par ce que maternité poste santé o sa ƴeewi daalo fuddima yande dow yimɓe te maternité ko rewɓe meɗen ko bandiraɓe rewɓe meɗen jibinte ɗon sukaɓe yimmiraɓe ne jibina ɗon sukaɓe bon sukaɓe ko maternité ɓe gonata te so taw daalo kadi c'est en danger
dalo so yene dow neɗɗo vraiment ko musiba te ɗum fotan tardude ni waɗe rénové waɗe réhabilité quoi mais ha hande ɗum waɗaka kono hikka kam oɗo année 2023 inchallahu rabbi budget budget mum gotama il faut ko yimɓe kuccana ɗum fewne ha feewa pour yimɓe mbaɗa évité kam danger de mort e nder maternité o waɗi budget gotanoɗo ngam 2022 won goɗɗo gotaɗo ngam 2023 holko ligga e budget gotanoɗo mo 2022 hade natgol budget 2023 budget 2022 o hay batte gollaka hen e nder budget 2022 o hay batte gollaka hen par ce que investissement kalaɗi foof hay batte ɓe mbaɗani investir par ce que déjà budget o tardi arde ɓe mbaɗani ligguey mo poti wadde ɓe mbaɗani so wona ɗan ɓe jooɓi hen personnel mairie o e personnel de santé o e fournisseur uji ɗi aɗa andi bon hitande bon fonctionnement mairie o personnel o e ɗum ɗo foof gueɗe kewɗe ko wayno fourniture bureau ji ɗi e kayitaji ɗum ɗo gueɗe kewɗe ɗum ko fournisseur mbaɗaɓe fournir nde budget o tardi noon nde ari nde ɓe guitti ɗum foof ɓe jooɓi ko heddi 79 millions 995 221 francs hande e nde trésor mo Matam dans le compte de la mairie de Hamady Hounare 79 millions 995 221 francs ɗum kom lanɗon heddi pour budget 2022 donc on kalis waɗama reporté dans les budgets de 2023 ferti ko presque on 79 millions so ɓeydama e budget 2023 269 millions et quelque eɗen jaari hande presque budget de 300 millions et quelque waɗi wiiɓe ñande vote budget 2023 waɗi mon wodde ko waɗede corrompi mo kala e mon sornanama enveloppe mo ujunnaji 5 on banggue kadi c'est minen kam nouveau conseil ji ɗi min mbawi wiide c'est innovation mbiɗa andi kadi hay assemblée ko hunde ene ça existe ko waɗi le motivé arani ɓe conseil ji ɗi ɓe ngala salaire ɓe ngala jobti wiide chaque fin du mois ka conseillé aɗa yoɓe sabat naggam lewru fof ɗum ala ɗum comme yimɓe fof ne gandi ɗum ɓe keɓat tan ko hono ɗiɗo gueɗe vodde budget ou bien batu waɗama ko fate élection ngaji ou bien ko fate certaines gueɗe politiquement ɓe jittana yimɓe ɓe enveloppe aji pour wadde ɓe motivé kono ɗum wona jobti min mbiɗa wiide ɗum ko motivation ɗum noon ça encourage sa woni conseillé bare ala salaire ala hay batte ala indemnité hay batte ala ko batu ne wodi tan conseil municipal ne wodi tan aɗa ha jum mbaɗa assisté gaynaka jaaha lawol ma muuɗo heɓata bon sa ƴeewi e nder hitande he min de ko garmi e conseil municipal mo commune mo Hamady Hounare e nder année 2022 o mi heeɓi enveloppe ko 2 fois premier enveloppe o ko nde mi jaar vote haut conseil de collectivité territorial gore men fof hokkama 20 000 e hande budget vote de budget nde min mbaɗi vote budget min gayni goto fof rokkama enveloppe 25 000 dans l'année ara mbiɗa wiide e nder hitande o goto conseil fof heeɓi ko 45 000 ɗum wona jobdi ko motivation coftal ɓalli ina jeeya e ko mairie foti lijidde ɗo yarate e ɗiɗo lebbi 12 holko wayli e gueɗe coftal ɓalli sport mabɓe no wayno ɓeydima par ce que won koɓe caɗɗirtino ko heewi nder sport mabɓe to banggue affaire uji fixation mabɓe keɓano koɓe keɓano pour wadde remboursement yimɓeɓe walla jour uji ɗi walla équipe aji ɗi hikka kam vraiment équipe mabɓe yarino hanniri ni ala hen caɗele hay caɗele gotere ɓe keɓani to banggue mairie o kam ɓe keɓani toon caɗele mi andano to banggue mabɓe kamɓe équipe aji kono banggue mairie o kam to banggue sport ɓe keɓani toon caɗele hay hunde ala hen min ko jimi mana ko naati hooram e pawmi ɗum noon koye gueɗel gotel bon ene commission ngaji ɗi e pecca commission ngaji ɓuuri hewde kala hen e gardiɗo e commission wiyata ko anda ko naati anda ko yalti commission ngaji ɗi foof moni foof wiyata ko anda ko naati anda ko yalti minen ko minen jogui commission waɗa ɗum ɗo sport et culture min ganda sona wiye janggo e makko final
min pewjittake min dokketake gueɗel amen woni gueɗel amen so tawi culture ene yonti mana ñalawma muɗum min nodde min kalde walla sport so ñalawma muɗum fandima min nodde min kalde bon hay neɗɗo goto wawa wiide yi hen waylo yimɓe